sebarga Amadou Isa Bigambara sebarga Asana barga ayo ile mango meserna gure comenzar a buer abu comenzar ayo na gure comenzar a bu baba bige sebarga région ji ɗiɗi on e tawata leñol ji donc voldeji ha nder man ɗo voldeji feere feere na on andi ha ɗon mbiya ko ba mileken ko ba fulɓe ha nder man ɗo na on yi fulɓe mayinen ɗon fulɓe bororo en ɗon ko bon ha nder ji man fou banni min ɗo divisé ha nder man seɗɗa seɗɗa donc il faut wiya ji je woni ha arrondissement be di en je woni ha arrondissement ngan ha feere en bo ɗo jooɗi ha gal jolire donc ensemble ma ɗon ha nder Cameroun ɗo ha ɓe tawata diin kam ha babal je mi limtini mon ɗo donc ha région ka ɗiɗi on région nord be région Adamawa ha to noon tawata leñol ji ɓeɗo defa taaje may ɗum ɗume ɓe defa bo ngam waɗugo ɗume taaje ɗo ɗum jamdi on ɗum jamdi asli to ɓeɗo defa ɗum ɗo yaha bolwa taaje man ɗo ɗum ɗo mari ɗum ɗo bana jarendi ni bana pinari ni on ɓe yahata ɓe wasa ha les hosere man ɗon spécial to ɓe wasi ɗo on kadi ɓe wara ɓe loota to ɓe looti ɗo ɓe liira ha tapare to ɓe liiri ha tapare ɗo on kadi to yoori on ɓe warata ɓe hawta nden ɓe wara ɓe maha kuje je on yiyata ɓe mahi ɓe tarni banniɗo on ɓe waddata taaje man ɓe rufa ha nder ɗo ɓe huɓɓa be huɓɓirde man banniɗo nden ɓolwa taaje go na ɗon no bana jarendi ni bana pinari nden ha ɓe huɓɓa yite ɗo ha ko yahata sa'i ɗiɗi nden ɓolwa to ɓolwi ɗo babal man feere ɗon ɓe sumpita to ɓe sumpiti ɗo ila kadi mbiya ndiyam nayi ɓe defi ɗum ɓolwi to ɓe sumpiti ɗo se ila to ili go kadi ɓe acca yoora to hendu heɗi ɗo se takkira yoora to yoori ɗo kadi ɓaawo ɗon ɓe wara ɓe itta kadi to ɓe itti ɓe yaara ha hayre tappugo kilaru man yaara ha kilaru ɓe tayta ko ɓe tawi morceau peetetel nini yaha warte a tappa hunde ɗuɗɗum wato kanjum ɗo mari ɗo sokki ɗo sonotiri machine ɗum warta jamdi kadi jamdi on to ɓe tappi warta jamdi ɓe tappiran baane o vabtu laaɓi kurol ko ɓe tappirta labbo en ɗo to banni man ɗon ɓe to on heɓi dabareji be hikkimaji waɗugo kuje banni dabareji ɗon mawɓe amin on heɓi dabare man ngam ɗume yaake man ɗo jamdi wala holli daga nasara waray jamdi wala to nden jamdi wala ɗo on kadi ɓe hefti dabare man ɗo on ɓe watta nden ɓe heɓa kamɓe bo ɓe remoɓe ɓe yahoɓe ladde ɓe fiɗoɓe to noon ɓe watta kamɓe ɓe heɓa hunde je ɓe heɓata ɓe hutinira be man on dabare man warani ɓe ha ton man ɓe ɓofti leddi banni ɓe defi yahay tenayi ɓeɗo waɗa recherche ni ɓeɗo tefani duuɓiji ha ɓe yahi ɓe hefti ɗo man ɓe yahi ɓe wasi babal man ɗo mari ɗon mbiya ha babal loope ɓe mahirta fande ɗo to nde ɓe yahi ɓe wasi ha ton man ha les man fayi ɓe yahi ɓe hefti leddi man on ɓe yari kadi ɓe defi on warti jam on jotta kam ha ɓeɗo hutinira on jaman nasara bo wari yetti jinadire ɗo kanjum on hasana be fulfulde jinadire to
kuje man to a hebi de bana jina jere man to a hebi asli on mi fina tawa on kaju kam min tappan on a heban tamo do to a hosi muma mai banani a wula yite to a wuli a kwalu banino a pusha to a pusha aya heba hayre darejo sai hayre darejo to hayre darejo do to a wuli banino a hosa hotono a bara hayre do a hosan jamdi ko a joga a tappani to a tappini do ni sai yite to fete to wani yan joda ha hotono sai ayya subul ummi yite ummi ali Mesdames et messieurs, à chaque peuple son histoire et à chaque peuple sa culture. Le festival culturel de la communauté dit à la croisée des chemins, le multiculturalisme et le vivre ensemble. Dans son haut rythme dit avec Senimala. Ah. jamni no warugo jam awari jam ko dum en munye ya jama jam alhamdulillah ba ne kan tara jam mini sama yo ba te bata wuri alhamdulillah iri wa ne inde amna inde amba gambo to kugal lumi ado huwa do kugal limsi on to habda bani en ayi mi habda bani do se mi wara mi hawra mi nyota to mi waɗi depot ni ɗo sappo e ɗiɗi mi hawta mi nyota ni mi ha vurti sappo e ɗiɗi gutil ka timmi en no ya fuɗɗiri kugal man bo hatto a ekkiti kugal may mi ekkiti ɗo mi finni mi tawi babam o ɗo waɗa bana mi ɗo waɗa ɗo amma mi anda no o wasiri no ngal sama e vurti ɗo nde mi tawi leɗɗe ma be kuuje ma pat ɗon ɗo nde yaake ma ko sali si mi hoosi kuuje ko mi sikki se mi hiimi no o waɗi se mi wi mi fonam mi laara on mi habdi on mi ƴewni dottiwa hawri be makko mi tappi kuuje warti on mi ɗo huwa jotta a yi moteur ɗo je dottiam on ma taydi fiat ma ɗo to sali min ɗo yaha huwa ɗo fayi moteur ma uma kesum ɓuri ni on wata to e kugal may bo aɗa huwa ɗo aɗa heɓira seede be mayna mi huwa fiat bani mi acca ha depuis sappo e ɗiɗi bana mumde to ummi mi yaha mi huwa to wala bo ɗo resi e to beɗi majum ɓe waɗirta garaji je ɓe waɗirta lumse man no to garaji ɗo min itti ɓikkoye may na famina min sakkina min wara tappa bani puutuɗe ɗo umma bana hunde feere to kuuje ɗo fuufa to timmi sey min maha leddi ɗo mofta bani min wadda leɗɗe min cumpita ni min resa ha nder may ittata pusata min ɗo wadda garaji min fuɗɗa ha dow may ni min tara min ɗo waɗa ni mi ha juuta to waɗi morceau ni ɗo to vurti ɗiɗi ko a yi sugan be may se banni ni nayyi a bama timma a jooɗa a ñoota a hawta a lima to vurti no sappo e nayyi ka toggore manga waɗa leggal men ɓe wiya ngal keng ɗum mi soppata mi seeka waɗa nder gotel waɗa lagawal gotal mi seeka ngal lora mi sekta la mi seeka mi lora mi waɗa mi sumpita less ɓeydo mi wata mi seeka reedu man ha wurta nden nde mi waɗa jiliwol mi wara mi wata mi wati mi timmini nden nde mi heɓa kawlewol mi heɓa kuhol mi tappa mi dogore am mi kilago mi hidda mi wata ha kawlewol wosa mi wata hadde nagawal mi walla ka mi toola mi fedda mi rentira deɗen ngendam hoore am ha ɓe ngendam iyaaluji am
sawir be sika la ko wani ha sawir boro ngari wada bakil no gas ci pata be jirol me bo mi siko bakil ko boro ha bakina sawir be siko bakil no gas kugal man bo to atawingal ma nasiringal tawi hakka kaji ayuti mama be kay gama kila kan ayuti baba be bakari kila ayuti bo min amadu kila hande iruku badat bo binaki Supin voten libre naki President mo baba ya uba ni ya lo suku ya President chen fogu ya Nana meri me kod bible barka Abu professeur Dovin Kanapi Monsieur Kiki vo Dovin Kanapi Amone Silaw do silaw ma jawar godume agu butali be mbay don be mbay ya lu hande diam to bedume a ado jere silaw man no bedume ado sayra do kadaw be soppa be silva da be bama ato ya mo yekitini ma ko galmay mo yekitini ma ko galmay ko bayna ha min dukan non may ko holla holigo digande a fuddi ko kugal may bo diga bingel na ko amawni anayi do na fuddi mo be fudi to hande nyalade bo foti avama silaw gotel na ko silaw didi na ko ni yandi gotel na be bama gotel be bama didi to silaw gotel bo dal nay sodata do bayna do gotel mi jego to wodi bikkoy ma bo jaado ekitina be kugal man nangam ko yande fere kam do huwa kugal may hanafa be bikkoy na bikkoy me do hol kama be wawata ba mi walu mi wawai sai mi hol be taw yorole kononi kan tu
Merci à l'équipe. jotta ɗo dinaji nasdi leddi jangirde nasdi leddi yimɓe feere wari jooɗi ɗo hawri be maɓɓe wato kuje jaman nani man ɗo majja ga to on jotta indeyam Diallo Baba Yawoba to on hoosi inde Diallo Baba Yawoba ɗo na on fota on wiya ke ɗo kana ɓingel jiyon idiga nanugo indeyam ni to on yi ha leyolji fuu ɓe ɗo mari inde be volde maɓɓe to ɓe ewnini ɓe anda surke nda oɗo ɗo ka leyol mako ni amma gala min ɗo wonde man ɗo majja to yimɓe ɗo majjina ɗum to yimɓe je ɗon no waɗa par exemple waɗata laɓi waɗata banoji jotta pat yimɓe man acci Aïe, monsieur le sous-préfet Kouye, monsieur le délégué Kouyaye, Aya Dovin Kanapi, Zoda Simon Kouyaye, Dauda Zubairu Kouye, Tika Mase Kouye, Yaya Misa Kongse Kouyaye, Mamadou Keken Kouyaye, Moussa Bossissou Kouyaye, Shumba la Rose Kouyaye, Bébé Halmata Kouye, Fadi Saïdou Sonze, Saïdou Sonze Kouyaye, Fadi Saïdou, Mata Présidente Mama Zanet Kouyaye, Awa Madame Déléguée, Iti Koumarou Kouye, Dabom Tidje Kouyaye, Nasara Madina Bono. Dije tabun kuyaye, aya, mamzam doktor. Zauro Dr. Tukuye, Zauro Musa Kuyaye, Amemi Babi Donabi, Seni Babi Donabi, Ya Hamu Waguye, Wana Salman Abono, Ganga Saubo Irusina, Samira Ganga Saubo Kuyaye, Maria Mudovin Kanabi, Akme Mariamu, me babi dona. Belo my charger Kouye, Marchazer Kanga sa me babi dona. Garga mamzam Kouyaye, Bimsa Kanga sa Kouye, Arabu wabao si bono, Sardauna wabao si bono, Umaru wabao si bono, Basir wabao si bono. Mami Bizoro Kouyaye, Alhaji Maude Kouyaye, Adamu Gamzi Dovino, Dauda Dovin Kanapi, Awalu Bizoro Kouyaye, Ajara Hana me babi donabi, Mama Anas me babi donabi, Amaria Dovin Kanapi, Ajahuraya Dovin Kanapi, Saïd Dovin Kanapi, Gormu Hazara Tukuye, Baba Abdou Nasser me babi donabi, Tutu Ata
gon sana je hangal communauté jikam remi gon to goɗɗo remi machine ɗo yaa ɗo do remi gawri machine e wonan leñolji wara ɓe hawta ha ton ɓe ɗo wadda narral machine gawri ɗo min yiɗi min holla yimɓe ke wato famral on ngam nane kam to a mari hunde a hokkan goɗɗo to a mari hunde ɗuuɗi a hokkan yimɓe feere occasion man bo ba fiugo gawri ɗo ha nder wuro fu yimɓe je remata machine ɗon ɓe haɓɓan ko ɓe wiyata geg na on yiyen ko geg man waran wama ha ɗo wama ha dew gawri man ɗo hawtan yimɓe to min on remi gawri ɗuuɗi mi ewna esiraɓe am mi ewna sobiraɓe mi ewna gureje woni ha sera wuro am min waɗa moftirde jur ko moye fu wara wadda kurkur wadda ɗo ɓe waɗa balje ɓe wiya doji ɓe waɗa ɓe hawra kujeji je asalin ɗo jur ɓe hawra donc ɓe hawra ha ton ɓe waɗa ko balɗe tati ɓe tappa gawri ɗo ɓe vurtina ɓe waɗa balɗe tati ɓe vurtina gawri ɗo ɓe wata ha bembal nane ka sag wala woɗo ɗo remi sag ni ɗo ka pat nane ka wala se bembal on to a remi a waɗa sikkini bembal gotel ni an kan bama wala donc ha fet man ɗo moftirde manga on ha jiyen nder saare kam to on remi pat debbo on o huwata vurtinta nyamdu to on hokki ko gorko hokki mo gawri be
be kusel par exemple kankon ya ta tefa haako yake to be warta ngesa be kikide o wala o defa nane do machine wala ni machine wala se be kaydo be namata be nama be do yima be nama be yima ha o furtina korori law be defa baaw man do unorji wari wadi hander unorji be furtina korori to jotta on machine wadi donc kugal sare ka pat robe no wadata kugal sare ka pat robe no wadata e worbe fotay wada kugal ni robe wala ton ngam place robe hander communauté di ka don première ligne ga développement pat hagal ko yaari ko biko école jotta ko hugo ngesaman ko hugo hander sare to kujeji jur ka pat robe man wadata kononi kan tu Thank you.
Monsieur le délégué, on appelle ça le Nambé. Et c'est lui qui est devant vous. Et appelez le Greek. C'est le Naprik. Le Naprik. Monsieur le député. La femme joue aussi du honneur honorifique dans la danse traditionnelle. Lorsqu'on l'amène au gibier, la femme aussi, elle fait la chasse, elle amène aussi son gibier à la maison. C'est à son mari. Monsieur le délégué. C'est le peuple dit. Ça fait une fierté. L'homme dit avec sa culture. Quel honneur, quelle beauté, cet amour devant l'homme. En plus d'aller chercher lui-même, fabriquer, le faire, forger, fabriquer ces différences, c'est vraiment beaucoup. Sabagan anso kimbuyu baba ya batialo ha te agwa bijame anso kimbuyu ya mama so kimbu palme san fini kono na rudo kuba ma bi haki ya kama tuba bi waya mayre sa anan mame Mariamu sai wa moga ba digan to yano ay ma ya kama tuba bi e ma mbunya ya faji je nam sonne kan Mustafa Ndoktuto kan Abubakar Samom sai kan sure kan nasaw c'est on bay ñew man bodo nanga robe tan to nangi debbo do se lava wada ba ñew fere on yamata e robe man je do huwa kugal man do bo be worbe man fu worbe kam do tappa maggu be robe wodo yima ribe man don je be warata be tappa be desida be tappa dum to debbo man do mari ñew man on gonga bo yake to be tappa c'est debbo man do a yoylita to yoyliti be sanja koste mbaggu man kadi be sanja ha o lora o fina to o fini ne be via e fakat debbo do mari nyawdo c'est famille kadi hawta be via to min wujamo maquillage man kadi ngam o wadan bo lewru gotel hander maquillage man wadan lewru gotel o yan be koste mere o yan bandu mere be wujamo maquillage man ko do mari bingel fu ko wadata der lewru gotel man do yan o heftan jamu mako ha o tekka goddum to be yiwmo lewru gotel ni timmi kadi nyaw man timmi
mini am tampum ti dang dang be madam ni amma ti dang dango mini am tampum ti dang dang mini am tampum ti dang be madam ni amma dango ana oyo dango aba oyo dang be madam ni amma dang be madam ni amma dang be mini am tampum ti dang dango ana oyo ti dang dango aba oyo dang be madam ni amma ti dang dang de miniam tampum ti dang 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 de miniam tampum ti dang dang o ana o yo dang be ma dang ne ho sa dang be ma dang ne ho sa ti dang dang de miniam tampum ti dang dang o ana o yo ti dang dang ba ba o yo ti dang dang be ma dang ne ho ma ti dang dang o miniam tampum dang be ma dang ne ho mo dang be ma dang ne ho sa ti dang dang de miniam tampum ti dang dang o ana o yo yang berapa yo yang bermadang ni omo tidak tang temi ni am tampum tidak kadang guam na yang sa tang temi ni am tampum yang bermadang ni omo yang bermadang yang sa tidak tang temi ni am tampum tidak kadang guam na ni omo tidak tang temi ni am tampum sebaik ni yang ayang sa yang bermadang ni omo sebaik ni yang ni omo tidak tang temi ni am tampum tidak kadang guam na ni omo tang temi ni am tampum tang tewana kole kole tiko tikole kole dang na ba tikole kole tikole tikole ko dang na ba tikole kole tikole tikole kole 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 dang na ba tikole dang na ba tikole kole tikole tikole kole dang na ba tikole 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 kole dang na ba tikole kole tikole tikole kole dang na ba tikole kole tikole. Oh, avancez les gars. Avant nous on a mis cham. Đi rồi đi không? Mana? Mana? Andrea yiti ganasa da ko jodi tano ganasa Diamdo to amari andal ha bandu togoro yidi ha hadama be siri man nafata ko ayari do kam ko woni ha bandu pat wati nafata kanjum wadi min jogido ko moy fu to hulan bo o yari do kulol itti to nanga gajo mame sisani duga di fo se dusu kon jibanni to hen siri gadi fo se siri su kon jibanni go bak hen asili go ko en diga ya anabo jogori am kam ama abobo ban hen doni hen su go ko yen nanga ko duru sisani dusu kon banni to ama duga pese en du pere. Nous sommes au site touristique de Ndok-Toto. Ndok-Toto, le site touristique, vous avez vu que c'est un site très très beau et qui est inscrit, n'est-ce pas, dans le patrimoine de l'État. Et aujourd'hui, nous sommes à la deuxième édition du festival de Ndok-Toto, du festival Hemgé.
Et nous avons jugé mieux que ces jeunes élèves et étudiants, ces jeunes enfants, ces jeunes de toutes les communautés, issus de toutes les communautés, doivent venir visiter, n'est-ce pas, cette merveille de notre pays. Shirya ka waɗama ngam hullugo tarihi e al'ada lengol di. Min yetti on machine be watango amin hakkilo ha shirya pinal ha do Woyla Vision TV. Sefa yinta asawere warore to Allah yari balde jamen andi pinal dum ferde mawnde waray ngam yara waran ngam yiwa. Min do yela bo ha nder shirya kamin holli hande e wodi ko on hebi on faydiri, wodi ko on hebi on butori bo ngam wallutugo mon ha sanaaji mon be ha ngurdam mon. Fodde ko nen Allah hokku en joni jam. Assalamu alaikum. Rojo